Hannde noon min ndennduno batu ɗo to mairie Goudiry pour fewnitaade ko faati e examen ji fin d'année e nder département Goudiry. E ardaade préfet mo département Goudiry, e tawtoreede également sous-préfet ji gonɗi e nder département Goudiry, e inspecteur de l'éducation et de la formation mo Goudiry, les maires et leurs représentants, jannginooɓe école ɓe, responsable uji CODEC, les principaux de collège, les proviseurs de lycée, plus la communauté, cela veut dire les parents d'élèves, ko ɓeen fof ndennduno ɗo hannde pour hokkondirde hakkillaaji holno yimɓe mbaawi waɗde e nder département de Goudiry haa examen o ara, yimɓe tawe ɗum e jam, mbaɗa ɗum jam e salam, ngayna ɗum e jam e alhamdulillah, taw caɗeele ngalaa heen. E nder heen noon hollitaama ko faati examen, holko yimɓe cohli. Parce que kaɓirɗe keewɗe ne sohla. Sukaaɓe ɓe maɓe nawe école aji ɗi to poti waɗde examen. Jannginooɓe ɓe maɓe nawe école aji ɗi pour waɗde examen o toon. Ɗum fof ne lamndi kaɓirɗe, ko wayno otooji, ko wayno carburant, ko wayno également so ɓe njehi to holno ɓe njogorte. Otooji poɗɗi yahde toon ɗi foti wonde otooji machallah moƴƴi, parce que hanki tan heccanki yimɓe keɓi toɓooji, so laabi ɗi njahata ko ma oto moƴƴo yaha toon. E alaa budda examen ma waɗe. Donc ɗum ne aussi préfet ji ɗi ɓe ɓami engagement ma ɓe mbaɗ réquisitionné otooji laamu nawa les commissions là. So ɓe njehi également jannginooɓe ɓe, so a heɓi koɗo, enen ngannduɗen e koɗo ko teddungal. Ɗon ne aussi maire uji ɗi ɓami engagement ma ɓe mbaɗ heen juuɗe maɓɓe pour no examen o feewiri. Inspecteur ne to bannge makko, kala poɗɗo yahde examen, innde mum winndaama, heɓi convocation, ene anndi to foti yahde, ene anndi no foti ñalɗi foti waɗde, ene anndi prise en charge muɗum no foti wonde, kaɓirɗe ɗe foti nawde ɗe fof paraama. Donc en mbaawi wiide dal alhamdulillah hannde o département Goudiry pari pour waɗde examen o dans de très bonnes conditions.